Immobilière IMO, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. Binde ko mi najjo sabu ko ummo ari ɗo o wi an ka tottuɗo mo dépense pour o defanma kumtama yo hirande mon ay baba e ko jaranma ɗum min noon mi wi ɗum hotomo mi wino ɗum ni yo yah defa ha ɓoyi mbimi ɗum yoɗani mi wi ɗum yo hayto o wasma defan kala ko jiɗɗon min ɗo onon jibinimi kala ko jiɗɗon min waɗan noon sabi Allah hote teftoɗe yero kadi jinmi wiidam hurjetin kala ko faate geɗe yero mi yaafima ko dokkalmami ko defe heen min addanimi ɗo addi ɗum honko foftere addumi ko yiide on addami ɗo heede mbaɗa wawde hoore min mbaɗa wawi jogade hooram yero noon so tawi jogui dépense o yo moftu dépense mum min ko tottalmami ko ɗum ko min jalti volonté mbaɗa waɗa ɗum haani gummimi ɗo kala te non ɗo haali guimmi kodde fof mi hoota eyyi yo moftu kala makko ni so foti haala ke kam waɗo baba galle o ko min on tottirta dépense baba min joguima jeygam mboɗo totti ɗum yimɓe heɓe gaddana kam beccikuji ɓe lewru mayde ɓe joɓatan kala ko kemmi hen bénéfice mi ɓeyda mi defa ha feewa saabu ko jignaɓom gari ƴewdimi kono an Aissata an yero holon nafoore yero jogonima an Aissata ndeke dépense galle o ko an jogui namnede baba wona ko noon mbiɗa an jogui dépense galle o noon wi Aissata dadɗude mo leltoɗa o ko dadɗude yumma leeso ngo ko yumma jeeyi leeso yummakko pawme horaire ari ɗo Aissata heccanki a soodi ɗo gaz e yeesam compteur o gilno waɗa tent an jimi toɗɗa cukalel mbiɗa ya sonnen courant gonga no wodi kono an Aissata ko woppuma yero baba nde ragi yero ani ñagade ko mbiɗa kam an wi kam sa yi muña dewgal ko muñal sa yi tinnoɗa joom galle ma mballa joom galle ma kala ko dañɗa mbaɗa e galle he galle o ko galle ma hakkude ma Allah meeɗi mo wi tottir dépense hakkude ma e Allah an wi yomi wallumo tan foof ko ballal tottir dépense wona ballal ɗum ko fodde makko kanko foti ɗum wadde anani an sa yi yero yawi kureji ma ko an saali bon so reehi hano fewndira e bamma becce ko an saali aha kay bon wona ñamdu wona yardu wona koltu o complet de min addanma ɗum sari ja volissement ko yero soodi hen Aissata hewani kono an ko ndewirɗa yero papa kadi onon ɗiɗo ɓe ko on hoɗɗom yo mawnam o arɗo ɗo yo oɗa han min kala ko dañmi woppu mi ɓeyde enen fof ñaamen ha karen kalkal yero dogata hewani mata anda rewɓe ɓe jiiɗa gorko moƴƴo ɓe jiiɗa gorko jasɗo wona waɗi no mbirumami ni de Yero mi waɗi a waɗi de kajja fam min komi korsindoma kajja seede Allah jama wonan noddina a fuddima talde no foti kilo mbaɗannoɗa hirande kiloji no foti mbaɗannoɗa kiloji 4 mbaɗanno o rawat nayyi hol ñamno ñamowo ɗo kilo wat kilo e libar tan kilo o ko min libar o ko min libar ma libar goggo ma ko heddi ko fof ñamde mumen mi jogaki wona faami de yero mburu o kadi ko noon no mbaɗirɗa ni hecci hanki ni
mbasa tottudeɓe kejjare a fuɗɗi weldeme kam faam kam saɗa hoore wuttema julde komin jogui wana Yala pare. Yala ɗanni gueɗe ma fuɗɗima sofdem seeɗa. sa wicci kam noon min naata e maade mi yiɗa mo lutodiren min e maade Yero min mi yiɗa waddude e ma yero. Yero aɗa andi ɓeeɗo jehino ha ƴetti hirande mumen bangue est ce que aɗa andi ɗum? yoɓe ƴettu Yero ɓe ƴettino hirande mabɓe bangue. yoɓe ƴettu ɗum woni Gokkam waɗi feere ha heeɓi hirande. gogo ma An yero ɗum ni hersini barmejji ɗe galle goto. gogo ma ko wiide ɓe yoɓe hayto So gokkam wiyani yoɓe kayito no wiyata? An yero gogo ma omo selli wala omo wonde bagi mum mo wi noon mo holi ono wi noon holi ono wi noon mo wi yo Yalla yaafom ceerno Mody woni rewɓe ɓe ganda jaam ɓe jiiɗa gorko moƴƴo ko tinci kancel gorko tan ɓe jiiɗi a faami gorko ma nafata ittata e ɓuɓri wattata e nangue goral tan piyowol jamma ñalo suba he kihiɗe kurfi e ñeeƴe min mi anda rewɓe pour qua ɓe mbaɗa barde ɓen min enen e mbatta e mbayata noon ɓuuri mbatta gonen kuywi caggal rewɓe won rewɓe jiiɗi ko kuywe gonen kuywi no mabɓe ni mbeɗa enen jiiɗe mais huywere ne dañi chance dañi ko musikam hande saha hande o saha hande rewɓe cuɓi ko huywere mo ittata e ɓuuri wattata e nangue mo ala balto ala place e haalama kan wi joni noon caggal an ko an waɗa dépasse o mima arta he ñamde he goɗom mi watta ñamde ñamande ma caggal ko kañum ko jiɗɗa ko yo Allah suurentata e ko kobjal moƴƴi min de Aissata Naam. aɗa foti kam haalanto yero nannuma so yehi ha yero dépassement wonani wi an tottira dépasse dépassement o haɗa bamma o haɗa minum bamma joɗɗa e galle kuccita hen Wa min mi haɗani on ñande fof mi addana on totta on suudu mon tawanmi mon yamde mon fof tawi mon toon dépassement guerto defe bamma totte karaw yo heeƴo e dépassement aɗan ko jimmami nannade ko ndewirɗa yero min ɗum jinmi andude ko tawi an a ronki woppude yero dewgal sabi Allah ene laaram hon sabi Allah wayi woppa ɗum dewgal sabi Allah wayi nan min ñande hen gila darimi ɗo mbaɗa dugle yero wonko yero wi kam e sundu ko woni sundu ka wawa woppude yero nda o haalani dépasse ko biɗo sa yo yaltata galle ko sundu ko woni sundu ko tawi a wawa woppude yero Aissata dewgal tan baaba o wi hay sa ñaagui momo hay a ñagota ko dani no woodi an fi to mi ñaago daani yumi maayi ɗo hoto ñaago namniɗa hoto ñaago daani ceerno Mody pulaar wi wona ko rawno fof Mody mimi faami goppeten noon ɗum addanimi wiidema cuɓoɗen wonde kuywe walla gonen ɓoccode sa woni ɓoccode walla woni huywere ko neɗɗo yimɓe rewɓe jiɗanma a faami saabu o ko andi ko rewi koko huywere rewi ko ɓoccode enen mbayen noon koɓe gettunoɓe eyyi ɓe ƴettino hirande mabɓe bangue eyyi goggam heeɓi hirande wi ɗum watta e galle he après wonta boɗɗo hirande wotere o wi ɓe yoɓe gartu ɓe mbasa ñamde o yoɓe gartude here wona an tottata dépasse o ko goggam tottata dépasse o hol mbiɗo koɓe noon gettunoɓe ha paari goggam wi noon hol totowomo dépasse an ko min woni goggo ma goggam de wi ko kañum tottata dépasse ene wawi taw ko goggam tottanma totta yero suudu no min ganda woni en suudu ɗum mi réglat ɗum hande hay goto won min wi noon de mi wiyat ha laaɓa mi wiyat kay an wi noon wona min wi noon jinde komi fena mi yahat mami réglu ɗum maɓe ganda galle o komin tottata ɗam caɗele de min wona fige de wona goggo ma wi ko kañum tottata dépasse hande laaɓa koɓe geddunoɓe ɓe gonta ñamde e galle yero hoto haal ɓe innan il faut ɓe koota programme ɓe fuɗɗi bonnude wonko mbino mami less a suwa famde ko ɗum koye ɗum ɗo foni o goggam tottanma dépasse o aɗa tottira bowal wadde ɗum tagi aɗa wiya ko aɗa yaha aɗa wiya ko min wi iwi to fayi ka ya mi haalata haalama ko heddi ko min mami gére e ɗum wadde moƴƴi sawa biya wona dane jaam a fine jaam kadi wona fine jaam mbimi fine jaam eyi mboɗa nen ñallata e jaam eyi min je suis prêt
ah mi toujours je suis prêt. mi haalani hara pare o wiya Non, même toujours je suis prêt. tu sais Oui. toujours c'est prêt Oui. moi c'est prêt aussi Oui. toujours c'est prêt Comme si tu veux. si tu veux Si tu vois bagarre. si tu veux Moi, je suis là. Si tu Ouais, veux. si tu... La paix, moi, je ne veux pas la paix. D'abord. ko kalda ko fof Il a bagar min mboɗo jogui sehillaɓe ha heewi kaloɓe français mboɗo jogui sehil kalowo anglais no paamirta moussa diallo woni ko amérique ko anglais o haala est ce que a faami no mbirumami ni mboɗo jogui sehilam goto ko almami haɗani omo haala anglais est ce que a faami no mbirumami ni français woni ma mayde ɗiɗo min ponnoɗa ko haalde ris min jangini français ko altine diaw a be wi altine diaw ala ko andi ala ko andi o woni ko france tan o woni hay français makko diggani moƴƴi mboɗo andi altine gandal gawri mbimami min on français janginimi ɗi anda koni so jogui haaju ma haajam ko holdum wona mbino ɗon ane moodi ko nodduɓe bébé Aïssa mbiɗon oɗon jette hirande moon eyyi noon mbino toon komin mbino eyyi bébé Aïssa wi hen toon wimon ko kañum tottirata dépasse donc wi ko huywere ko huwondere eyyi o haalani gonga galle o gila diida ha joni ko doolam dépasse am o wiiri mon noon beele ñaamon min noon min artata wiyamon ko dépasse am no pamir toon te kadi mi yiɗanani mon dow mi yiɗanani mon ko ñamatono ɗo e gallam ko amadou sa yeehi galle neɗɗo o wima mi yiɗananimo ko ñamata e gallam ko so taw ka dimo rimɓe ɗiɗo jibinma a jottaka e galle o a jottaka e galle o a waɗat coret kota wona faami mi mbaɗa andi hanki ma mbaɗa andi hanki yumma mbaɗa hanki bamma sa andi hankiyam tan mboɗo andi hankima a faami de eyyi bamma eyyi eyyi o hirtono ko miijo muɗum eyyi a faami de wona gonga minen dokkatnomo dépasse so bamma so wottinoma hirtotako so hirtinoma haccittako wona gonga mbimami ay hoto haalnan ko mbiɗa haalde haal a faami de haal nofru fo hecci jomum min jiɗmi wiidema nofru hecci jomum so bébé Aïssa hokkata dépasse o so an hokkata dépasse o joni joni minen ñaami min joko minen tawi a ñamata a ñamata ɗo e gallam nonko jungam mbiyaɓe ñamata ƴeewa mami wat ko ɓuuri ɗum barmi rufatmi ruf barmi rufatmi sa rufi barmi toggo barmi toggu barme ma ko mbiɗa e babam ko wona gonga mbimi ko mbiɗa e babam minen amin gandi an a nanggama laaɓi tati naatu o Wourossogui a nanggama naatu oko a nanggama naatu jella a faami ɗum ɓuuri bonde ɗum ɓuuri bonde mbimami ɗum ɓuuri bonde mbimami ɗum foof amin tawa jooɗi ɗo ka ɗum foof amin tawa jooɗi ɗo ka heeɗe yelo ala to ala ga ene mbiyata holle min fartu goji debbo tidda ala oto soodi kornal ala oto soodi kornal min wi peep min tawi wi peep min tawi wi peep noddi Wourossogui noddi wuuro ngo min tawi wi peep an hersata an woni mo hersata an are galle ganano joom galle yiɗa gaɗaɗo an mbete min mbete ko o galle tan woni galle e wuuro mbete ala bandiraɓe an mi ala ala bandiraɓe non mi ala ko ni bandiraɓe pour yarude ko mi ala bandiraɓe neɗɗo so wonno wayata ni Allah rokkatamo bandiraɓe min kay sino wona ko bonne ko yanem ni min mi arta mo jippo huywere eyyi wadde mi jippo ɗan ko wadde huywere ara e fami dey huywere ara e huywere min wadde huywere ara e huywere allahu huywal tawtoyi kuywal ko woni ɗum ko woni ɗum woni ko sa woni dumi oto ñaam bottaram e joni wona dumo komi dimaji mi ñama ha welma mbeɗa ɓeyɗa mayde wallahi a ñamata hande ko hirandam an an hirandam an hande e galle o an e Modou yo foof ñamɗo hen foof mi anda min mi natti yettade so e joni aɗa ko kalantuma joni ma def ma fero ma won ha safa te ana ñamata he min ñama min ɗo manala somi hersanom wiyo Baba Amadou a semti ay mboɗo hersuma noon ɗum tagi mi wiyani Baba Amadou a semti e joni noon somi semti yo somi semtani non mbimi somi hersano mi wiyanma ka semti joni ko hirane wa ko hirane ma eyyi ko dépasse ma ko galle ma hande humtata ko ɗo eyyi ɗum mbimami aɗa andi a haali ɗum minnene jaabima mbimami joni kay joni min wima so wonano komi kertudoma so wonano mboɗo hersi Aissata mi wiyamo Baba Amadou a semti seeɗi mi semti kono min mi hollata jiiya hollam mi hollata jiiya ma andu ma fer mon fiye mi hanma woyde joni mami andinma
haydara mi jogaaki eyyi jinmi ko andindema mi kala ko mbaɗa jogo ko jogi ko ɓurɗum eyyi jinmi ko andindema eyyi wonde gorko eyyi wona mawnude becce Ah. wona mawninde reedu eyyi wona ɗum woni wonde gorko ana hersata eyyi a hersata mi kala ndurdirɗe kan dogata holen dogata aha min dogata ñande ma laab hannde moƴƴi ma laab moƴƴi ma laab Allah jaɓi ma laab mami waɗa golle an ma yato mbaɗanoɗa yaade to ceerno ballel to ballel paata eyyi balle ceerno abou eyyi ma ya toon tenkoyɗa no tenkoynoɗa noon ni yomin goni wuuro an hande ko toon pour kirtoyta ballel kirtoytata an aysara a so yande taw an sen certi hikka wallahi ma anda wona loɓete casiya kalle bonne dagal tan mi anda yera kam yera mi anda ko jarte dillo mi anda ka jarɗo mi anda la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam te to funere ma woni hoto yaɓɓiɗɗo to funere ma woni hoto yaɓɓiɗɗo way min yabbi min sooɗi mbiya wara yabbi min yabbi min sooɗi to funere ma woni mbimami to funere ma woni ko wondima funeral ko wondima funeral ay noon jam weete walla jam waali wiyete ayyo Allah adduna Allah adduma sinno ko sago ɗo gonata chaque jour chaque heure eyyi ko ɗum jiɗɗa somi wahlatima tan mi yiima aɗa tukki sogone aɗa deƴƴini hono mbaɗanmi komi najɗo gila suba ko mboɗo woni nder mi yiiɗa hay yaltude bamma anda kay bamma komi najɗo himɓe fof ko baabi men wawi bamma an mi woppatama ni joɗɗa an duwa yettade komi jagɗo komi najɗo mbimami galle o fusi sa wallanimi min kam mi yarat ndiyam mi taƴa korkam mi tampi haɗa no baba mawɗo waɗi bamma an bamma an eyyi bamma an noddi ko oɗo hono kadi wiyete suko debbo kajja o totti ɗum dépense o wi yo defanmo kumta yo defan ɗum hirande sababu no yero o wonta ñamde dépense yero an gona galle jannan ina tottira dépense an kay a añi dépense mum kay hoto jooɗo galle mum hoto yar ndiyam mum hoto naata tarode mum kalden gonga joni noon haɗen ko jiɗmi balla kam joni noon min mi fini fenadam ɓe itti fenadam mi yeehi nodduɓe babam e bamma ɗo mbiwi ɗumen ñande fof min tottirta dépense ala komi keddananimi saabu ko tottiranmi dépense ko ndekete yerotini kam yero noddi ɗumen haaɓe gari wi ɗumen min mi tottirani dépense komi penowo galle jiiɓima ɓe ñonen kucci jama komi cuuɗinoɗo nder suudu ko yero haalanno ko foof lowi ko nafram ndu joni noon mi yinno nadde less leeso mi heƴani less leeso heƴani toon kay nde nenmi dane mumen heɓe jaaha faade juma nden ɗo mi gari mi lelimi ɗo yen somi soynimi ɗumen heɓe gara komi nattowo sa yeehi an koye lori koye mi siwade joni noon yero wi yoɓe ƴettu contine dépense mumen ɓe continue ɓe defa papa wi wonta tottirde buɗɗiɗi ko defu dépense yero hen ɓe ñamata par la force ma gallam huɓ ɗum tagui nde ñimami komi welti wallam saabi an Aissatou em hay sa weltima ne aɗa andi kam ala ko mbawmi e babam kañum ko gaccanaɗo Allah sinno wonino jaɓino haalam ko laɓam hirsanno yettata ko ɗo way laɓima hirsani eyyi kono ñande garmi ɗo mbimman noon wona nani ko yeeso ma ɗum waɗi komin heddanani ko yeeso ma ɗum waɗi ala fof ko humpuma hen kono kadi ɗum ɗon foof e waade noon yero kadi kañum o ɗeɗo caɗele kanko wonani yo wano so Allah ni ko kam neɗɗo ganiɗo saabu aɗa andi wondude e makko kam ko muusi il faut jogoɗa ɓernde yaajna mbawa wondude e makko horde ko wulore kono hono ɗum ɗo kam no woniri ni ɓurti an ala fof mo goppuɗa ala fof mo donkuɗa sippirde hikka kam ɓurti hay balɗe sappo e korka en ciwajañ min kam komi mayɗo tan mo natani e nder an kam ka jogoɗo julde ha yimɓe dañani ɗon tan barki salatu so tawi ko ɗin jogoɗɗa wurdide oɗo gan ƴeew naɗɗo ay hande noon yaro hande min kaldat kalde ina itanma gueɗal mbeɗa andi noon komi anda foof ɗo min kaldata ɗo wona ay bowa na mbiɗa ko jaaɗo men da holto no waɗɗa juma bowal ɗo patan momi hawa heɗo mi halanma hoddiɓe no gandana men jooɗo ɗo paɗamo walla nata sal he paɗa ɗum Mbi. ɗo ari jewton nder mon bowal ɗo patan momi so wari min kaldat hande ay yasin mami artu ɗo min kaldat de
wallam ñande fof ngara ɗo mballa kam hen ɗo ñande fof kono hande kam min taw bamma wi jette hirande ko bamma saabi ardiri noon wi o fewnat hirande mum Aysara wimo ko min kañum jogi dépasse o ɗum wona ko ustude gorko ma tan hana haydara min mi tottirta dépasse tan o wi wona min tottirta dépasse ɗum wona ustude gorko ma o wi kañum hokkirta dépasse joni bamma taɗa ko wino ko o wi taɗa ko bébé Aysa hokkata dépasse kanko o ñaman mbimi ala let ko mbinoɗa ko hen jokkirta a continue dépasse ma dépasse tam hande o a ñamata hen te en o ñamata hen welani ha wela bamma no bonni nedi billahi bamma ko bondi nedi yero bamma ala nedi o neha wallahi bamma nehaka jinmi ko jaaƴe maɗe guddita ɗum berta ɗum keɗoɗa kam an dépense mo mbawɗa wadde fof ɓe ñaama hen holko bonnantuma ɓe ñama hikkade ɓe ñamata hen ko bonnantuma ko ina bonnanami ko heewi par ce que so jomum wi ina jetta hirande muɗum ina an ka koɗo aɗa ñammine mbiya kadi ko ñammindeta ko taade ko junggam ummoto a wonta ñamde joni a yeehi wona koye junggam ummanno o wi joni so taw ko junggam bébé Aysa ɓe ñamata joni koye junggam ummo yo continue min mi dukaka mi haalani mbimi ko yo ko wi ko yo continue ɗum ɓe ñamata hande so ɓe ñaami mi anda min mi yettaka so oppo bone mi woppani bone yo bamma woppu bone filtat ayi gonga kalden bone filtat filtit bone no adi bone tere nde terti fof ko bamma teri eyyi kono a faami no mbirumami kono yero bone filtat kono bone filtat min bamma mi wona esiko par ce que min mi resanima komi esum ceerni moodi ko addi hen ko addi mo do saka omo wiya omo wallahi ko bondirnedi ya sen bodo helsuma kono bamma no bonnedi ko an bonnedi wallahi bamma no bonnedi billahi wallahi jibinaɗo lawol goto ɓuratama bonnedi min wiyata noon saabu an ko kalta ɗo ko a ƴewan hen Allah ƴewan hen nelaɗo min mbiyata mboɗo bonni an mbiyan mbaɗa bonnedi aɗa noon ko jinmi haalandema juut kay ndab joni bonniragal nedi ngal mo bamma waɗata e gallam o ɗum wona bonniragal nedi ay min an ko mbiyannomi hanki ko tan ko ɗum ɗo ma jawmi ɗum a yawi ɗum par ce que a ardani e joni dégage ala kalantumami ko gonga non dégage boy ko pertoɗa ɓe ñaama ko ala wallahi ɓe ñamata ɗo eyyi yo pourquoi nawani bamma galle so jaɓino tawanomi nawimo yo jaab noon holko dogata he ma neɗɗo no jibina neɗɗo rutto ne doga ɗum mi wimo yo ar min jaaha o jaɓani wa jettu noon nawa ari koye ɓiyi ko an ko wani o jibinani koye ɓiyi ko o jibinani mbimani ana waɗi yimɓe wa an ɓuuri warde yimɓe waɗa mboɗo wela mboɗo metta ko ñaamo e ma laaɓ an aɗa jogui babiraɗo bonnanede mbiya haalta bamma no wala nede bamma ne haka mbiya haalta ko ɗum no wona bamma haalta kono wayi bonnanede ni min haali ha ɓurñiti ha sawi ha seeki ha waɗi tare baba ɓe yinno jewten bisimilla ma an kiliɓe eyyi ko min keɗiɗa saabu wonko ganduɗa so tawi aɗa waɗe ɗum ɗo e nder galle he welataka hay somi tawakano somi nani welataka gondagal ma yero e nder galle he soko Allah natti wadde teddugal saabu neɗɗo hay so tawi ko ñamde aɗa yiɗi yo teddu kono ñamde ayiba jamma ayiba ñalawma ayiba subaka ayiba kikiɗe natti jarde no goni ɗon ni fewani o wi ko ota ñaam e hirande makko o wi kam ka ƴettunoɗo hirande ma ha ɓooyi kadi mbiɗa natti ƴettude hirande ma kadi koye hirande makko he ñamata saabu ko Aysara tottanode ɓenda fof no ɓe mbiri ɗum ni ɗum noon foof e waade noon addu noon jalari kay ko joote min gallam nana haydara mankani toon ƴettu bagage ma gara jehen paaten toon haala ka wonta jooɗo jamruto rono ɗum a gayni ala min kay mi gaynani eyyi ndimmi wiidema yero no wodirde kono gaccirimo noon min accirtamo noon an ka ɓiyam no gonmi galle ma nde sa defino ko welani waɗam fayde restaurant mi ñamoya sooda ñamele belɗe son tokos poulet agressé mi ñaama a faami de mi yarto jonkin heɗem haalma tan a faami de mi sooda pomen raisin en ya Allah kala ko wela inne ma aade min gallu ko ɗam gurdam min gallu ko wuurde baba mi jaɓi kono ɗum ko min
so tawi ko gallam ɗum ala caɗele eyyi ko jiɗɗa waɗe ko gañɗa woppe kono ɗo tare ka pawi ɗo eyyi to fawre ne muusi sinno ko sagam wasa wonde duko wasa wonde hare jehen tawne teddi wayi koye poosam mbo jogui mboɗo wawi mbar waɗa aɗa andi keyɗude metti ƴiƴam mo ala metti ƴiƴam yara ala no holla men joguita hay dara ala mi yahani janggo mi yahani ɓawa janggo ɗo gonanmi hollamo ko mbawmi ko ittami mi fuuta heege an alani ɗum holko woni fuuta ne ñamata he ɗo addude hommata ko foftere yiide bandiraɓe joɗum hollimo mo hollami wolle kanko holko woni mammo hollamin holko goni buusan ɗo metere ɗum ko yettini hoto haal hayso lengge ari o ittudeɓe ɗo baba a arta mbason yettade ɗon fof gara jehen so allah lamɗo jaaɓi samba ne heɗami haalanma tan samba kan madina alheri noddinomi hanke honko nelduno kam ɗum jinmi addode joni bo maraîcher so ñini kebloɗa hen ha peewa jahan jultoya taw aɗa fofti gonga samba e seedi guiɗi may baba mbiɗa andi samba waɗi jikku muɗum a faami dey so allah jaɓi inchallahu rabbi ɗum fotini wiɗi ha maayi yasin mi yahani tan te hontiɗo haalduy sa haltani an hoto en fiyete aha sa artuɗo a wiyami ummuɗo en fiyete par ce que jiɗmi ko reglude yaro no montore ni eyyi o nangata air komi wattatamo air eyyi aha hoto artuɗo haalduɗo haaldu hono fiinama te yarguinen fiyani eyyi moƴƴi min suuɗo to aysata paami sara an kam goni tan ko pirteɗa aysata onon adduno ko ni moƴƴirta si neɗɗo wiyama hen mbiya ko kaangal walla sellani walla ko ni wayi réglé ni tan foti